weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to babaɓe to fonde to abdallah jeeri to ñaabina to bagodina to fondu to wolumanere woluma hatara to sillare o silla worgo to Sinthiou Boumaka to nere yela to beelinaɓe to rindiaw to joke joki jam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Ba to Moderna ha to galle makko Sama Sa to Killinkara ka heyde ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie halfinaɓe darorɗe e mayirɗe lewru taw ko lebbi julɓe ɓe kolliri tigui wonde ko aljuma hande o woni goo lewru witedu Rabiul Awwal fitti tigui ko ñande 19 lewru yarkoma woni octobre gonɗen ɗo ko ñande hen wonata jamma jibinede nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam woni mawlude to leydi Sénégal awanno awoɓe joyo majjunoɓe e nder maaje kaɗeɗe Casamance gila 13 lewru septembre ɓe kamɓe joyo kala ɓe jiitama eɓe guuri eɓe celli eɓe kiisi to leydi Mali Choukela Koyga Mayga ko hoorejo jagoɗɗe leydi ɗi alkamisa hanki o ƴetti laana makko ndiwaka o yaaɓini to Genève tawtore yiyede batu ko fati e coton to leydi Maroc Mohamed Sis ko roi de Maroc o suɓima gouvernement makko kesso e oɗo saaha joni kabaruji men jolam jaɓiri ma en jaa ha to Afghanistan to leydi France bisimilla mon e ketki hotodirte joni jañoɗen. Kettode kabaruji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde jeetati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo kabaruji men ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba holno mbirne gartiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen catala halfinaɓe ko fate darorɗe e mayirde lebbi ɓaleɓe ngala leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui aljuma hande jeetati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko ñalawma hande o woni goo lewru witedu Rabiul Awwal woni goo lewru mawludo ɓe kolliri tigui wadde ko ñande talata 19 lewru yarkoma gonɗen du o woni lewru octobre wonata tigui ñalawma mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeena ha to gorgol hono walimo gorgol biyeteɗo Ahmed Nahoula Sidiba wiccitoyi alkamisa hanki o santier ji kesi gonɗi e gollede oɗo saaha joni e nder kahayɗi o yeehi to nokku noon to wiyete abattoir moderne woni tigui nokku to dabeje kirsete tawa kadi ko nokku garɗuɗo jaaduɗo e jamanu gonɗo e mahede e oɗo saaha joni o yeehi noon e nder ɗum noon tawate ko nder kahayɗi tawate koɓe kabrimo noon to golle ɗe jarata eno golle ɗe kadi poti jarude ni o siftiniɓe noon kamɓe gollotoɓe ɗe yooɓe tinno yooɓe mbawa tigui wadde respecté ko wiyete cahier de charge woni tigui koɓe kalda ko guilay kay e délai woni tigui dawal ngal ɓe dokka ha e gueɗe noɓe liggorto kala nde wawa tigui rewde lawol hano hannirta ni o haɗani ɗon tan saabu o yeehi ha to nokku tawa kadi koto daral kesal e oɗo saaha joni waɗa e nder kahayɗi o wawi tigui yettade o nokku o waɗi eran kadi faade dendagal ɓen tefankoɓe yeeyoɓe dabeje yiɗɓe sodde dabeje kala ne mbawata fatude toon ngal ɗon daral kesal tawate ngal e oɗo saaha joni e nder kay hayɗi ha joni kabaruji men ɗemgal
pulara Sidi Wul Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollidiɓe mum mbaɗino kewade kala kikiɗe alkamisa hanki o ɓe kuccodiri e ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboroso Covid-19 yarata ɓe kolliri noon ñalawma alkamisa hanki o ko e nder waktuji nogas nayi cakkinoɗi ɗi ko ujunere temedde nayo e yimɓe ɗiɗo kolkiseno hen capanɗe nayo e goho tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid-19 e nder ɓe cellaɗo ɓe hen capantato e jeenayo kepti avion mumen paati galleji mumen hay goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum alkamisa hanki o ɓe kolliri ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden ka e kisala wuuro Nouakchott ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha kala eɓe jiiratno fedde wuyɓe taw ko fedde bandiji ndi sagataɓe en joyo ɓe teɓima hen noon sagataɓe nayo teɓama e oɗo saaha joni tawe juuɗe daddiɓe joyaɓo o noon koko naati e soyne jiilaw cattu nana waɗe e muɗum ɗiɗon bandiji noon ko tampinnoɓe yoga e leyɗe nder Nouakchott ɓe kewi yande koye agence uji to halisaji neldeten walla saahaɓe mbaɗa braquage uji mabɓe e nder galleji kamɓe noon ɓe tawrama tigui eɓe jogui fodde sappo e joyi e téléphone portable ɗi hinde smartphone woni ɗi mbiten écran wondude ordinateur uji kewɗi e téléji taw koye écran plasma ɓe tawama kadi eɓe jogui cewe jogui cellal ha heewi coktirɗe taw ko coktirɗe autoji ɓe tawama kadi eɓe jogui auto goto gujjaɗo ɓe tawrama kadi dorok jonɗo ko fewi mo hinde hashicha ɗum foof tawama e juuɗe mabɓe kamɓe nayo noon naggaɓe ɓe eɓe tawi juuɗe dadiɓe losgoji nana jokki e mabɓe beele kay joyoɓo ne wawa teɓede beele kadi dendagal ɓe gollotto kala so tawi waɗi wolɓe ene mbawa teɓede hano hannirta ni kabaruji men ɗemgal pulara senno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade gollidiɓe mum mbaɗino kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi Sénégal andinde ɗumen ko fate bulletin de santé leydi ndi aljuma hande o noon ɓe kolliri tigui wadde ko ujunere temedde tati caɓantato yimɓe jeenayo kolkisano ko hen jeegomo tawa e jaati ene mari Covid-19 e nder ɓalli mumen to ɓetama to banggue pourcentage ene huuɗi nder temedere kala hen ɓolum piccal capanɗe nayyi e nayyi ko fiɗaɓe e nder ɓe cellano ɓe hen joyo kepti cellal mumen jeegomo ene tampisanne ma ballitede banggue fofago neɗɗo goto hawrila diala leydi Sénégal ene yara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere temedde jeetati e capantati e goho neɗɗo fiɗaɓe e nder ɓen noon capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde jeenayo e sappo e tato keptino cellal mumen hano hannirta ni patino galleji mumen ujunere temedde jeetati capanɗe jeegomo e joyo neɗɗo woni ko hawre radiala ñalawma hande o leydi Sénégal ko jogui wonduɓe mboros coronavirus tinaɓe nder jok leydi he kala taw ko antirɓe ko capanɗe joyo e ɗiɗo neɗɗo kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jehen ha to wiyete Djilor to Djilor noon to wiyete Bagou to wiyete Bangoura to wiyete Babougar ene tawe e nder commune mo Djilor ene tawe noon kiloji nayyi hakkude mum e wuuro wiyetego Sokone ko sagata goto taw ko élève baɗo classe terminale kañum tigui yooli wasi hen fittade mum o yaɗo mo yaranno noon duuɓi nogas woni tigui ko yaranno ko yaltiri aduna ko duuɓi nogas omo wiyete noon inde makko fuɗɗiri ko alkulal ma o yettete ko soom omo hewno noon yadude awoɓe kala saaha so tawi kay woni ko saahaji gurte walla saahaji vacance uji mawɗi walla kala saaha ñalawmaji ɗi gollaka omo heewi yadude awoɓe awoyde tawi koye ngan sanga noon kikiɗe koye ngan sanga noon jamma sanga 2 heures jamma e nder hakkude maaje ko toon tigui toɓe jano awoyde ko toon tigui caggal nde fillude garaji mabɓe walla mbiyen cambaleji mabɓe caggal kayde woodi ko loggi ko ɗon tigui o wiyamo mutomo ƴeewa ko loggi ɗum ko caggal nde no ɓooyi toon sagata sehilaɓe makko ɓe wondi noon kañumen ne muti gam yidde ƴeewoydemo kono noon ɓe ƴeŋtini ko goskiki wondani e fittadu muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar awoɓe joyo e nder Casamance majjunoɓe melew rokkunoɓe yitede guila ñande sappo e tati lewru septembre mayno ɗum kamɓe joyo kala ɓe jiitama eɓe celli eɓe guuri eɓe kiisi ɓe hanki noon ɓe tawetno koto wiyete koto wuuro wiyetego Cap Skirring ko toon ɓe tawatno hen tata ko Saint-Louis naaɓe ko alkamisa hanki o kadi ponno ummade toon to Cap Skirring patoya to wuuro mumen to Saint-Louis ñande guila ñande goo lewru octobre noon jinnaɓe mabɓe mbaɗino fedde waɗi erango faade laamu leydi Sénégal ha tengti noon o wiyeteɓe DSP wondude e marine national nde mbawa tigui walludeɓe noɓe jiitiri ɓesguji mabɓe oɗo saaha joni noon kamɓe joyo kala mbiɗen ɓe jiitama eɓe celli eɓe kiisi eɓe jaama ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni ko aljuma hande o biyetenoɗo Cheikh Niass taw ko émigré Sénégal najo
pulaaraje gurnoɗe nder leydi France garnoɗo tawtorede grand magal a Touba hitande hikka nde caggal nde wadno e policier goto nanga soko ya to wite kap to wite to kasso goto e nder kasoji he noon ko ɗon tigui o yanno caggal noon o nawato pavillon spécial mo Dantec o yalti aduna guila ñande nogas jeenaya lewru septembre mayni ɗum kanko noon hollitama tigui ɓandu makko noon waɗanoma autopsie hollira tigui wonde ko mayde naturel woni tigui wona omo torla wona omo wara ko hollirama noon kanko noon goski makko ko alkamisa hanki o fonno tottitede koreji makko ko aljuma hande o foti wirede tawa kadi koto bamulede Cabrena to bamulede Cabrena ko aljuma hande o foti wirede toon ha joni kabaruji men ɗemgal pular sen wimto leydi Sénégal koto Mali paɗena Choukela Kokola Mayga ko hoore jagorɗe leydi Mali o ummima Bamako o to dawani to Genève alhamisa hanki o ko ñalawma noon mo windere nde kala ko mawninta ko fati e coton woni tigui ko mbiten bukki walla wiro mo hitande nde kala mo windere nde kala mawninta kanko Choukela Kokola Mayga noon o yi tigui ko yahande leydi Mali tawtoriyede nguurona batum ene ɗami o yahani goto noon omo yaade sete timmuɗo no fewi e nder ɓe o yaadi ɓene tawe hen ministre du développement rural biteɗo Modibo Keita mo leydi Mali e ministre de kalfinaɗo ko fati juulagu hono Mohamed Wulo Mahmoudou e ministre délégué auprès du ministère de la santé chargé de l'action humanitaire biteɗo Oumarou Diarra ma o joddo noon e pelle kewɗe ma o joddo kadi e yimɓe hewɓe no fewi toon kanko Choukela Kokola Mayga ma o joddo toon noon e directeur général cetal bitegal OMC woni organisation mondiale du commerce ma o joddo toon kadi e biteɗo Michel Bachede o noon ko o commissaire des droits de l'homme ma o joddo kadi e biteɗo Philippe Grandi o noon ko o commissaire des nations unies e woɗɓe ma o joddo men toon ha joni kabaruji men ɗemgal pula to leydi Mali ha joni police mo 10e arrondissement mo district mo Bamako e gardogol commissaire Fanta Kone ɓe teɓima escroc mawɗo no fewi mo walanteɗo Allah funtannoɗo yimɓe kala saaha ne wiya hoore mum ko magistrat on paami tigui o wiyete faux magistrat biyeteɗo noon o wiyete ko Abdoulaye Traoré woni inde makko kanko Abdoulaye Traoré noon ko plainte commerçant goto wanno e makko ɗum saabi noon haw wiya teba on commerçant noon omo felmi ɗum omo ñama ɗum kene qime ha million ngaji jeeɗiɗi ene fawi 398 000 francs CFA woni 7 398 000 francs CFA o ɗum tigui woni ko felmino oɗo commerçant goto tawa kadi ko waɗno cilagal hakkude mumen on commerçant mo felmino noon wonno o wino ɓe kalduno tigui komo wawi sodade ɗum ciment tawa ko coggu usine to usine tawa ko usine pewno ciment biteɗo usine jamondo ciment Mali omo wawi sodande ɗon ɗum toon ciment tawa ko coggu ngu hono mum weeɓani ɓe kalduno noon kala tonne omo wawi heɓande on tonne kala ha 75 000 francs CFA woni tigui sappo e joyyi ujunere ko ɗum o wi noon omo wawi sodande on taw ko coggu usine caggal noon o haalde on o wi on noon ma woda ko versimo e haalisaji guila ko fate formalité ji ha avance uji ko heddi ko noon so tawi simo o yettima e juuɗe muɗum wawa tottudemo kedde haalis o noon ɓe kalduno kene on commerçant wiyete ko LD ɓe kalduno noon komo livre ɗum ha temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom tonnes ciment caggal nde on fuɗɗi versidemo noon e kala saaha ne woda ko versimo ha timmi 7 398 000 francs CFA ko ɗon tigui o majjiri oɗon caggal nde natti yiidemo noon e kala saaha noddimo téléphone mum yahata saaha kadi noddamo to banggue WhatsApp o wi ɗum wonde ko baɗɗo voyage caggal noon de plainte porte waɗa e makko ko adi ɗum noon tawa o hollino on galle to hoddi debbo joom suudu makko lembele on galle noon ko luwas galle garɗo no fewi o holli tigui ɗon ko galle makko ko goto e galleji makko caggal nde ɓe jeehi toon ɓe tawi tigui wonde on galle ko luwas ko joom suudu makko ɗiɗaɓo woni toon losgoji mbaɗa hen noon kanko taw ko police mo 10e arrondissement ɓe mbawi wadde makko losgoji haaɓe jiiti galle makko to hoddi e joom suudu makko gadano o woni joom suudu makko jeewo on noon caggal nde galle o yiita to leggal bitegal Souleymani Bougou ko toon o tawa caggal nde ɓe fuuyi galle o noon ɓe tawi tigui omo jogui carte taw ko carte faux magistrat kolliro ko magistrat taw ko carte la fenade oɗo saaha joni omo tawi juuɗe dadiɓe kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Maroc paɗena alkamisa hanki o roi Mohamed VI woni roi de Maroc o suɓima gouvernement makko kesso e oɗo saaha noon woni hoore jagorɗe makko ko homme d'affaires woni joom galu biteɗo Aziz
ak Hanoucham ko kañuma ardi landa wiyete ka RANI ko landa libéral heew ka dole no feewi ka landa noon ko kañum gañino e sumgoji sarɗiyeji bannoɗi ko ɓooyani ko oɗo saaha joni noon ko on laati e oɗo saaha joni horoji jagoɗɗe makko gouvernement makko noon ko ɓuuri teskede oɗon gouvernement noon ko wiyeteɓe technocrate woni tigui yimɓe hesɓe meeɗani wonde ministére uji kono noon poste uji clé ɗi kala ministére uji ko wayno ministére affaires étrangére ɗi foof ko wonnoɓe hen keddi saabu ministre des affaires étrangères ko keddi gonnoɗo e poste o ko kañum heddi e poste mum biteɗo Nasser Bourita musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ko adi keɗen udda kabaruji men noon mbi lalde on tugunde so bandiraɓe caggal yettude Allah yillaɗo min ko wonne sonde salmo goto fof inde ko yettude debbo e gorko suka e mawɗo oɗo banda so tan ko min ko wonne so hulteme ko banda o ko banda cuinnere hakkunde min e jaagam museeɗo gorko cuballo demu sawo Mamadou Wadda sibɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo